Barade bundu kumba banando bumali si darubuka hayeti lori lumbindi ngenar e dare gelodi no ko hebi demba galo dembe fati damba galo ferilami galiyabe hebi ferilami hebinabe mbatu ferilami mbatu nabi yirlabe ben bali yidi tanirabe bintaram boy be ngawani beje ndasani doli ngagne worbe fulbe susbe sasbe darinobe e frontière de magone kadi basal lumbude tawdu men do wonno no mbawdon wonde do mbawdon wonirde be mbawdon wondude e der johli dunde baba dama toute la communauté fulani Laana Yontabe salmini on Laana kangi kawje kalis jolni ko Yontabe leñolam Laana kay Yontabe leñolam Laana mon Yontabe jolni ko cernal sernabe woliyer woliyabe ciagal cile e almami abdul mukudi kumbu bubu hawjoji dramman bajo pajel jeli abdul sire lamin bram ciagal cile ben wonbe golle paydune nder reedu fuuta kande den bili tonga gido nabi sallallahu alaihi wasallam cirli dido seydi Cheikh Tidiane sen kali inde wuro makko fuutankobe kala gandata holto paade sabu hay mu yani barode nani ungali mo goto tanirabe abdallah samba ilibana baban penda abdallah penda on woni yuman ayse on ayse yuman adama ayse dispense gasi adama ayse yuman Cheikh Oumar Foutiyou ngaskinamo jofte rasul sallallahu alaihi wasallam kono ngaskinamo jofoye seydi Cheikh Tidiane woni sababu kalmo jidane fuuta ko arani wala ko kodo yodon ko Samba Ali Araf Ali e Muktar Ali Samba Ali jibini Muktar Samba baban Ousmane Muktar baban Seydou Antoumani on jiyaade ben yanobe pir Sagnakura woni baban Cheikh Oumar Foutiyou ko tan Iliman Siré Mustafa Iliman kame Adama Iliman Siré woni yummo wela ko sam Adama Aissé yuman jobbo kanko woni Cheikh Oumar Foutiyou kanko woni jom safinatu sadadi gila Halwar ha Guinée Conakry ha Nigeria Sokoto to Sokoto ha Makkatal Mukarrama haw arti Halwar do Oumar rewno fof dali don nyalade yaadinobe sikutal kambe fof be bita bibbe sohnabe Fouta kala ndiwino makko kono nim se wadani bandirabe musibiti do woni do jobbaade may Iliman Siré Samba Dembali Muktar jibina ko do yi aduna Cheikh Oumar Foutiyou calmini on e dow inde galle Cheikh Oumar Foutiyou e dow inde Ceerno Bachir Muntaka Daha ganduɗa ko kanko woni khalifa galle Cheikh Oumar e dow inde ɓesgu Cheikh Oumar fof e dow inde Ceerno Mahamoudou Tall mo gandanɗa hoorema ko kanko woni almami juma mo Halwar kanko woni jinnaɗo meɗen ewa haaldata mo ɗon ko Cheikh Oumar Tall bi Ceerno Mahamoudou Tall ewa en beltima hande e jaɓɓade ewa ngoɗo radio arde ɗo namnade hunde e gueɗe Cheikh Oumar Foutiyou Cheikh Oumar noon ko maayo ngo gandanɗa hoorema en mbawa haaldude gueɗe mum fof mataw ko seeɗa garowo e haqqillaji men tan kaalaten ewa fodde gandal men seeɗa kaalen hen ewa ko maayo goto fof arat tan ƴooga hen ko wawi nawa ewa Cheikh Oumar noon ewa ko ɗo jibina e Halwar ko ɗo jibina e nduɗo suudu nduɗo woni suudu sokhna Adama Aissé woni yummakko bammakko wiyete ko Seydou Antoumani ko ɓeɗo ɗiɗo jibini Cheikh Oumar Foutiyou ɓeɗo ɗiɗo noon ko yimɓe l'islamiyankoɓe julɓe ewa rewɓe Allah ɗoftiɓe nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ha gaddani men ewa mo majjata e aduna majjata ha abada honi Cheikh Oumar Foutiyou ewa tarikh majjum ne heewi wono eɗen mbawi fuɗɗorade hen hol yummu Cheikh Oumar Foutiyou mo Cheikh Oumar Foutiyou ko sokhnajo ɗoftinoɗo Seydou Antoumani e fannuji fof nduɗo suudu asli mayru ndu wonno ko suudu bey jofanno ɗum ewa sokhna nde Seydou Antoumani dañi sokhnajo ɗimmo on wiyete ko Yuma Aissé ewa omo adni addude on sokhnajo ewa o wi sokhna Adama fittan en suudu beyndu hande eɗen daña koɗo o fitti haw pari o andinimo koɗo o
ko dendindiɗo makko o hande jogori joftude ɗo en kanko sokhna Adama so wi ceerno o wi mo naam o wi suudu nduɗon kay suudu beyndi kay ko min eggata mi huttoyo toon koɗo men garowo o kanko o hoɗa e suudam ndu gonnomi ndu Seydou Antoumane wimo ko no mbiɗa ni o wi ko noon mbimi saabu koɗo teddinte ko ɗon e puɗɗi o wimo aha ko noon mbiɗa o wi ko noon mbimi o wi bisimilla ɗum waɗi o eggi e suudu ndu honno ndu o ari o hutti e nduɗo suudu bey ndu o watti ɗum suudu makko awa Seydou Antoumane welti e makko no feewi fodde teddungal ngal o teddini ɗum ngal duwoni ngu tarikh goɗɗo kadi o yontanoma to suudu sokhna Yuma Aissatou ewa on ceerno Saydou yejjiti nguru mum to suudu makko ɗo ewa o andi on yalti yeehi ko sohlowo nguru o e nder jamma he o ƴetti nguru o abbi on o tawi on naati suudu muɗum o jooɗi e boowal he o woni ɗon jamma o fof anani de o ɗanaki omo fada on ha yalta on yaltoyi nder jamma ewa o totti o wi mbo holi o wi ko min o wi ko jahata o wi ko nguru omo jejjinoɗa o ko on gaddannomami o wi guila nde natumi alan ɗo o wi guila nde mbeɗen ɗo o wi ijam ɗum no wonirta o wi mi yiiɗa fuggudema o mbeɗa andi kadi ka cohluyowo nguru o ɗum waɗi jooɗimi ɗo henne mbeɗa fadma ewa ɗum ɗon o waddi ɗum e Seydou Antoumane kadi duwonimo ewa ɗiɗo fannuji ɓe mbaddini ewa on noon so tawi jibini Cheikh Oumarul Foutiyou ene haani wonde ewa ko yumma moƴƴo mo gandanɗa hoorema ewa forɗo wonde ewa ko wiya jolfuɓe mbiyata ko royukay kala debbo julɗo ko ni o waadi on de wiyani woy sa yo mbeɗe nawlire woy sa yo ko ni o wano ɗiggande Seydou Antoumane ko on woni yummum Cheikh Oumarul Foutiyou Seydou Antoumane kañumne ko noon wano ko gando mawɗo mo gandanɗa hoorema so dawino ala ko woni gurdam mum so wona toppitade gueson mum wuuri koye dolon mum so dawi subaka so fini ewa ko denɗo Qur'ana so fuɗɗima so fini subaka anani de o dawi o dawata ko o fuɗɗorto ko bakara woni hoore Qur'ana so artiɗo ene kihiɗo o tawata ko yettinima naasi ñande foof ko noon o dawata ko noon o joftirta ñande foof omo waɗa silki makko Qur'ana ko ɓeeɗo ɗiɗo jibini Cheikh Oumarul Foutiyou ewa Cheikh Oumar noon jibina ko 1964 1794 jaafa ɗon ko 1794 ko nden Cheikh Oumar jibina ewa o jibina e nduɗo suudu on ñalawma on jamma o jibina ko jamma on jamma ene woni jamma battidiɗo e lewru yaawa ko on jamma o jibina ewa e lewru ne yiya ene wiyete ene wona goo korka o jibina e nder on jamma o fini woni goo korka ewa ka wis idiɗo yiyede e makko ko on ñalawma nde o jibina nde salatu yoni nde ewa ha nangue muti o muynani en duyum makko feere foof ɓe mbaɗi pour o muyna ɓe donki ewa yehinde ha nangue muti ewa o totta indu ndu o nangui ewa ɗum nanguiɓe kawis holno ɗum wonirta on saaha ɓe nawima banggueji foof ƴewde mbeɗe ala ko wondi ewa nden médecine no wayni hande wona noon wano ewa waɗi ko yimɓe ɓe gandanɗa hoorema ne jogui gande mumen ɓaleje so tawi daari cukalel ene paama guel ɗo cukalel ko dafa guel ma walla rafaka dendagal ko wonno ɗo ene anduɓe ɗin fannuji daari mbo ƴeewi mbo mbi jani e makko rafi ewa yeehi noon ha futuro yoni o totta indu yummakko anani de o muyni hankantini ɓe teski noon kanko so fajiri yoni tan o nattat ƴettude indu yumma o nattat muynude ha nangue muta no korowo wayata ni ko noon tan o wayata so yeehi ha nangue muti tan o ƴetta indu ndu o muyna ewa ɓe gandi noon hankkandi ko korowo ewa on kawis idi yiyede Cheikh Oumarul Foutiyou ha hankkantine ewa yimɓeɓe foof ko wi jowiti koye makko so nangui indu tan ganda nangue muti ewa ɓe mbiya jaari
tiggu o yeri ewa ko noon on kawis idi yiyede e Cheikh Oumarul Foutiyou ewa wadde gila oɗon ñalawma hawo wirni aduna hawo natti yiyede e aduna gila ñande hen on ñalawma ha o natti yiyede ko korannoɗo ewa ko ni woni sifa ɗum ɗoñ makko ewa nde o yeehi hankantini so ombo fijja e sukaɓe ewa goto foof namde holko woni yidde mum holko yiɗi wadde janggo kanko nde o fijjata e sukaɓe o heewi wiide kanko woni haaju makko ko so tawi o mawnoyi ananide o jangga dendagal ko jangate o yaha haw juuroyo nelaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wiya sukaɓe ɓe omo yiɗi yaade ha Kaaba o wango e Kaaba o yaha o juuroyo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sukaɓe ɓe o ka haaldata ɓe dutto e jinnaɓe mumen gona e namnade holko woni Kaaba ɓen mbiyaɓe hoto nanɗon nde inde ɓe mbi ɓe nandi ɗum koye Oumar mo Seydou Antoumani ene wiya so mawni yiɗi ko yaade Kaaba yiɗi ko wadde ɗum yiɗi ko wadde ɗum ko hunde nde ganduɗa hoorema ko hen jibidina e nder ngal ɗo dingiral nde o dañi duuɓi 3 mbi hankande taw ko o watti janggude ewa Qur'ana omo jangguina hen hoore makko nde o dañi duuɓi 3 ñalawma foof omo jangga ujunere qul huwallahu ñalawma foof omo jangganno ujunere qul huwallahu e nder duuɓi 3 ewa ko ɗum woni ko gandanɗa hoorema kawis mo jiyaɗo e Cheikh Oumarul Foutiyou ewa o janggui ɗo o windana ba ewa jangguinimo noon ko kaw makko ene wiye Guira Hammat ko on jangguinimo Qur'ana ewa ha o reeni ewa o janggui e mawni ko biyeteɗo Ahmadou ko ganduɗa hoorema ko on jangguinimo hawo ɓaari Qur'ana ewa alhamdoulillahi rabbil alamin e nder on saaha noon o waddama ɗo henna kadi kawisaji goɗɗi o feññinino ɓeɗɗo ewa hono ko jiiɗon ko ɗo henna ewa eɗen jiiɗo cangol ngol ɗo wiyete ko jaajolol woni ko ɗo henna e less galle he ɗo tufde nde woni so tawi a yettima ɗo a nanide a tacci no mbiɗen ni waɗi barol leydi ne wiye barol talɓe ko toon wonno leydi bammakko hen ko toon bammakko remanno waalo inchallahu ñalawma goto o ari ewa Seydou kanko Ahmadou Cheikh o wi Cheikh Oumarul Foutiyou o wi monam o wi hande ko aljuma gara lomtoɗa kam ewa kiwal colli no woodi keddoɗa e guesa ba min komi jiɗɗo juuloyde aljuma hande o wimo bisimilla ewa o heddi ɗon o ƴeewi kanko Cheikh Oumarul Foutiyou lekki makko ɓuufki ananide o ari o leli lekki he ewa wone ɗanade ewa Seydou Ahmadou Cheikh ummi ga henne arti tawi omo leli omo ɗani yetti tawi guesa ba foof ene wi dak colli ne juuri kala sammere colli ne juuri hen yo noon kam ewa Cheikh Oumar wiye yo wonga ene hiwa colli ala ko waɗata sowona ɗanade o faye makko o wimbo an mbiɗa henne ya hiw colli gara keɓa ɗo ala ko mbatta sowona ɗano o faye makko no neɗɗo waddata e cukalel ni o wi ombo fiyambo ewa o dogi ɓe paayi ga e wuuro ɓe gari ha e maayo ngo jiiɗon ngo ɗo o ari ha o yette maayo ngo ewa Ahmadou ne rewi caggal makko o yette maayo ngo o wayno gonɗo e dow jordi ni o yette maayo ngo o yawti o ari haw yetti ɗo o tawi ɗo jinnaɓe mbimo ko ɗum woni o wi sona Ahmadou wi no fiyami wonde mi hiwani ɓe mbimo ko kan haala woni o wi min hayso colɗi ɗi juurima hen colɗi ɗi ñamani guesa baade mbimo woɗen wona mbino ɓe degginimo ɓe jaade makko kamɓe foof ɓe jaade makko ha o gari ɓe tiiɓe e guesa ba ewa ɓe gari ɓe tiimi e guesa ba o wi ƴeewi Amadou wi mon guesa mi acci ñamama ƴeewi mbeɗa mon taw hen ko goña ɓe tawi guesa ba hay abbere ñamaka hen ewa ko ɗum koye kawisaji Cheikh Oumarul Foutiyou jeeya ko adi ɗum nde ɓe jeehi awoyde ewa ene waɗi waalo jogui ko gueɗe ewa ɓe ko luwoɓe ɓe ko jabboɓe ɓe ko awoɓe ɓe ko wekkoɓe kanko hettinino koye awdi wiyatano ko yo aw nde o yeehi o wone awde o awa nduɗo fandu o acca ndu o awa ndu o acca ndu ɓe mbiyambo Cheikh Oumarul Foutiyou an yimɓe ne jiilo gawri an gacca aɗa acca mehi faaliɗi ngala haydara o wi ala min gawantumi ko yimɓe min mi awanta ko wona yimɓe gawantumi ko yimɓe ɓe mbimbo holi ɗum o wi nduɗo
somi awi ɗum mandu fuɗ mandu waɗo cammeje ma en dahmira hen ma en ñaam hen ma en jar hen o wi nduɗo fandu somi awi ɗum ko colli ñamoyta nduɗo fandu somi awi ɗum nduɗo ndu fuɗata ndu somi awi ɗum ndu ko girji bonnoyta ɗum ewa ɓe mbimo holno ɗum wonirta min mbima ko ya aw foof o wi bisimilla mami aw foof teskoɗe ɗi mbimi ɗi hewa fandu foof teskoɗe ko mbimi ko on ko hen ewa ɓe teski ɗum kala fandu ndu wino nduɗo ma fuɗ so fuɗi ma en ñamoy hen ma en jaroy hen ndun wayi noon ndu wino fuɗata gila ɗon ɓe puɗɗi yiide ɗin paali fuɗani ndu wino ndu ko colli ñamoyta ko noon wayi ndu wino ndu ko girje ñamoyta kadi ko noon wayi ɗin kayisaji jiyama e Cheikh Oumarul Foutiyou mo gandanɗa hoore ma ko nafoore mere mere Allah waɗi o jangi ɗo ko neɗɗo jangganno ene woni cukalel ewa o jangi ɗum e nder balɗe wona ni e mbiyata ɗum e nder lebbi koye nder balɗe o jangi ɗum o wawi ɗum Allah newndani mo foof ko on jibina ɗo e nduɗo suudu e oɗo galle inchallahu taala gila Halwar ha dawi oɗon ñalowma aljuma 12 février 1864 mari ɗalani ɓesgu Fouta ɗine Jaale baban Amadou Cheikh woni laamiɗo julɓe baban Habibou Cheikh Oumar baban Seydou mo Cheikh Oumar baban mo Basirou baban Agigou Cheikh Oumar baban Madani Cheikh Oumar kon baban Maké Mahi baban Nourou Cheikh Oumar Nourou baban Seydou Nourou heddimo ɗo e Jali Diop Sangomar Nourou baban Makki Nourou nen leli to Nigeria Makki Nourou baban Seydou Makki nene heddi e Guinale Pikine baban Habsatou Cheikh Oumar nene heddi ɗo ñubdonde Masina Toro Rugi Cheikh Oumar nen leli Saint-Louis Ndar Guej kanko woni tan Ceerno Muntaga Amadou Muntaga Cheikh Oumar al Foutiyou Tall kanko woni tan Ceerno Bassirou Muntaga ɗaha Cheikh Oumar al Foutiyou kanko woni tan Ceerno Nourou Cheikh Oumar Muntaga ɗaha Cheikh Oumar al Foutiyou yaadunoɓe sekkutal kamɓe fof mbita koye ndu suudu Cheikh Oumar al Foutiyou hokka caabi sekku koye ndu suudu nanno halwa balɗe capannayyi goo ewa halwa o ko suudu wondu nen o ga banggue nde o yeehi o hajjoyi o ummiɗo o yeehi o hajjoyi Makkatal Mukarram o arti anani de wonko wone ɓernde nde ewo suudu woturu nen gayine banggue hirnangue wuuro he ko toon o decci o jooɗi ɗon ko balɗe capanɗe nayyi e goo omo ñaago Allah kanko andi ko ñaguirno Allah ewa e tarikh ko mawɓe ɓe mbimen ko ɗon o ta caabi segu ewa omo andi gila e oɗon ñalawma ɗo fuɗɗorto e jihad e to jogori haaɗoyde e jihad he ewa ko ɗon o ñaagui dendagal ko ñagotono ewa o ummi ɗon o yalti gila nden o nattani e wuuro ngo ndun suudu ko ɗo ene banggue hirnangue ewa o hucciti funnague e dendagal ko ñagotono ko ɗo ñaagui ɗum caggal nde o yeehi Makkatal Mukarram o arti hankkante ala ko heddi sowona omo jogui anni e wadde jihadi ko ɗon jooɗi ɗum o waɗi on halwa konngolam wattan fewde e leñol fulɓe ko andinde yimɓeɓe en jetti Allah en juule nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ewa nde ɗo hettere leydi feeñi ɗo ko jiyaɗo Allah mawɗo mo Allah mawnini mo Allah hokki teddugal ewa ngal gandanɗa hoorema jogui koɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗi ewa so tawi hande ɓaleejo teskama ɓaleejo hokkama gueɗal ewa ko Allah idi hokkude ɓaleejo gueɗal kono Cheikh Oumar Allah hokki ɗum gueɗal ngal ɓaleejo wonta yejitede ha abada ewa wadde noon leñol men wona leñol ngol gandanɗa hoorema jasgol ɗum tarikh ne ene andina en ɗum eɗen gandi ɗum kono en dañi wasu mo gandanɗa hoorema l'islam e Afrique de l'Ouest so tawi yaajni ɗum ko Cheikh Oumarul Foutiyou en mbiyata Sénégal Afrique de l'Ouest so l'islam yaajni ɗum ko Cheikh Oumarul Foutiyou Tijaniya so tawi wirdama e nder Afrique de l'Ouest ha yaaji no yaajiri ni eɗen jetta Allah eɗen jetta Cheikh Oumarul Foutiyou wadde noon en dañi faaro ngo gandanɗa hoorema ñifata ewa majjata maayata ɗum ɗon noon kala ɗo tijaniyanke wonno mala kala ɗo julɗo wonno enen poti andude holi gonɗo Cheikh Oumarul Foutiyou en jetti Allah noon en jetti khalifa men Ceerno Seydou Nourou Tall ewa ko kanko ko heewi ko kanko feññini caggal ɗum
jettuɗen khalifa men ceerno muntaga ahmadou muntaga mo cheikh Oumar Foutiyou on waali ɗo ene laabi limtinɗi ɗo e nder nduɗo suudu ewa arde haalande yimɓe holi Cheikh Oumar e feññinde gueɗe Cheikh Oumar nde ɓeɗo jawri ari ko ceerno Bachir muntaga ɗaha mo Cheikh Oumar ewa noddi yimɓeɓe wi paye Halwar jiye Halwar gande Halwar eɗen jetta Allah eɗen jetta ceerno Bachir ko jiiɗa ko ɗo ene ko dari ko ɗo pop anani de ko kanko darni ɗum o fewndi ɗum o liggi ɗum o yonni ɗum anani de eɗen jetta Allah eɗen ñagono bo Allah yo Allah junnu balɗe ɗe moƴƴina batte ɗe ko erago wiide kala ɗo pullo wonno ceerno men ko daɗɗo mo daɗaka en daɗataki ha abada e goto foof yo ƴeew ligganade hoore mum yidde Cheikh Oumar ko yidde hoore mum ligganade Cheikh Oumar ko ligganade hoore mum en dañata ko ɓuuri Cheikh Oumar Foutiyou ewa ko ɗum woni ko eriɗen yimɓeɓe kadi kawren gonen goto e meeɗa jasde wata jaasen saabu seeɗeɓe men jasani leñol men meeɗa jasde haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en duwonima joom télé o yo Allah nawrumo yeeso yo Allah ɓamtumo kala dariɗo e ɓamtude hoore mum yo Allah ɓamtu ɗum ewa hubbul waɗani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi ko hubbul waɗani minal imani yidde leydi muɗum yidde nokku muɗum koye imanagal jeeya eɗen gandi ɗiɗo téléji ko yiɗɓe koye mumen yiɗɓe leyɗele mumen ɗum ɗon noon koye dewal Allah jeeya yo Allah nawru ɗum yeeso haga assalamu aleykum wa rahmatullah koɗo subax jom wuro Allah sara funnange Halwar ko toon tegileli adama e sehli man siré samba dembali mouhtar funnange Halwar ko toon tegileli seydou antumani jeeyaɓe ɓen huɓunoɓe ngal ɗon duɗal pir saña courant ko funnange Halwar leli Ibrahima on monum Cheikh Oumar Foutiyou koye nder ngoɗo wuro teddugo yi aduna on woliyaɓe sernaɓe ko gonga Ousmane Fulani heeɓi onon wirdu Cheikh juuɗe seydi Cheikh Tidiane kono haqiqe ngol ɗon lawol addani hen ɗum ko jobba adama e sehli man siré samba dembali mouhtar jarama Cheikh Oumar Foutiyou jarama Cheikh Oumar Foutiyou mo juwi geeƴi yolo mo taari ɗum yanandom ka bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayo Piindi TV ko Moussa Amnara Bayla Booli Abdoul Harouna Moussa Mamadou Koudi Babli Boukhar Mali ko gorko mo garli belel nebam garli seɓe yalal ɓe saɗa majde man kelele kalman buppene jegui de cekkumo gade Hamadou Bali Moussa ƴeena taw yernani tan Abdallah Samba Sada Malo ɗum ko jubbande seeɗe e gurnam Cheikh Oumar Foutiyou